ɗum faalanoɗaa e rokkude la ngel ko anndi noon an wembaare ma nde min mi jaɓataa ɗum. Wembaare am honɗum? Ngi giidi rafi, ngi jokkude, anndaa kun kii kalaw wonnoo ko yeyde goro kun ko njaatigi makko non. Honno? Duuɓi 15 ɓen no njaatondiri, nani mi yeeto ma ɗum. O debbo fula mo suudu, accay moodi makko ka suudu. O ara o feƴƴa, o mowla koyɗe makko, o waalo ɓaawo kun. Min noon ko on mi faalano wiide ya walla. Mayde ma nden luuɓiima. Mayde ma nden luuɓiima, Donso. Donso, si a fawi ɗo hoore ma, ɓaya suusata yiide jiidi rafi ngi ɓaawo muɗum dari. Kolon, a wallayno lan on noon ye. Puisque ji on no yeɗɗi, ayi forme makko on. Min kadi la fan, mais yaatay. Hiɗa reeni hoore ma. Ene hiɗa reeni hoore ma. He. Ko fande ko njalɗirani yaaday. Ko ɗum min numa. Wona o yani. Doole ni. Kanko tigi ni. Ngi yari kadi. Doole. Mi ɗaɓɓiti on ɗo haa depuis mi ari, mi ɗaɓɓiti on haa mi ronki. Hey, mawɓe. Hey, hannde ko luumo Popo Dara ari meɗen yehi to. Ari meɗen yehi. Donso e Kolon. Mawɓe. Miɗo neldi on goɗɗum. Way, a neldi men kadi. Conci mi neldi on. Mawɓe. Ani noon ani noon waray, waray lan. Waray lan. Waɗe doy koni. Kono o waray lan. No yandiri noon, ko noon hakkil ki yehi. On yii, on barmi. Kulle no heewi ga. Hey, donc jooni noon conci ɗin no ka suudu. Hii. Ɗo jooni, accen janngo après sen fottoyi. Ƴetten mi jonna on. Ne. Mais yaay kama. Dogude sport miɗo feƴƴude ɗo ni. Janngo. Hii. Awa. Hey. Hingi fota wa biinde weeti. Anndi noon o ari. O ari kadi ko. Hiɗa anndi rewɓe fof kadi o iwtira e ɓaawo makko waɗuma. Ɓe jaɓay ɓe fof kadi. Hiɗa anndi tun, so oya tuma ko arnoo ɗo kadi. Kumba Juma kadi. Alaa ko men jaɓaali faamondirde. O jaɓaali arde few ka kay bo. Ko doole wi wo ko ɗum o wiyata. Kono e ngal, en turbonayo solution. Min ko yandi ko no mi faala. Min mi anndaa sen gerata no yehiren ka saare. Hee! E quoi? Wonen ɗo nan. Jeyi, ndaari ɗo doole woniri ni marde mo jaɓa juuɓe meɗen ɓe, enen kan se yehi ton en wata wa doole. Ne, hannde sa wi Kumba Juma, ƴawru o cipporay. Ɓay doole ari ɗo. Ne. Ɗum noon kam, kono en ndaaray. Oh, mahin, mahin kinna. Koɗo ko ƴaawa. Anndi doole wono watti en annay maccuɓe makko ɓen joɗɗi ngollen ɗo ikkite bibbiya kiikiiɗe. Anndi noon an kadi ɗa hawji. Waɗu toy. Ko yo nelda e woni. Mi wiron ki. Donso. He, Kolon. On jaaraama ɗo. An kadi jaaraama, an doole ɗum fof an meɗen ngabbi ma ɗo. An jooni an ko jooni noon hewta ɗo, mene men dari caami ronki. Non, non, onon kadi ko yon faamu tun piiji ɗi. Ko min noon kon ɗo, ino ɗo, conci ɗi. Conci ko mi neldi noon kon. Ko ɗum ɗon mi faala on jonde ɗum, mi yaha min quoi, mi fokkiti, oto an on fokkiti. Ah, oto an no gaari to, no happi lan, ɓeya no happi lan quoi. Ɓay ɗon anndi min woni ko ka village ga welata lan quoi. Minen welata men ñaameteeji ko min wowi ko ñaamude. E ko mi yii kon fute e jaabere e ɗum a piiji en. Énergie an on bonay quoi. Min ko ɗum waɗi. Ino ɗo conci ko min noon kon quoi. Min mi yahi ka saare ɓay onon kaka village ga ɓurɗo ɗum annango min. Woni ko sa wela lan quoi. No ɗon. Nani soofito ɓe? Pelle refti ɗum. Ari ñaga ñagaare ko woni ko beppi toon no. Yawre lannata. Doole no waawa en wowlangol ɗum. Hara wuurunooɗo kare pute jaabere ka nder suudu maɓɓe ɗo hannde fii himo yehi ɗo, himo yehi ɗo ka saare ko ɗum woni o seekanaade en e ɗi haalaaji ɗo fow. Anndi ko leyɗe non o woni. Leyɗe o woni honto? Leyɗe honto o woni? Ko Senegal ɗo o woni, ɗon ko leyɗe ni. Naari taw ko addi ko. E barte luuɓude. Ɗo botte. Mi wattata ko ɗum. Na ɗum ɗo wattino ñande? Na ɗum o wattoto ka. Na ɗum o wattino nde ñande kadi o yehi ka Kumba Juma en to. Kono he, en mooɓayno ɗiigo, yiɗa anndi en ngala sanzaade. Kono a wulata a hersata on no. Ngottewu ngan, an a hersata ɗum ngan. Ko ngottewu ngan, a mara hakkille. A waray mo. A mara hakkille. No kuma. An a mara hakkille. An giɗa waawi ƴettude ɗe parte. Doole ɗo wattoɗa. Kumba Juma yirama ɗe ɗo. Pelle retta ɗum goy. Andi o yetuma kadi ko wonno ma wiide kon to, woni kanko, o faalaaka ma kanko ko doole o yiɗi. Gonga ma goy. Jami, hande kam mi jokkima. Andi ko ndu watte. Enen kadi miɗo andindiri to e karamokooɓe ɓe wonɓe ɓen kalle ka gaɗa maayo to. Ah, ɓe ka gaɗa maayo? Ɓen. Ɓe innete ɓen karamoko saatina. Jooni noon immoɗen yehen kaɓen, enen kan ndaaren se loototo. Yehen enen kadi ko doole woni ton. Ne, gonga ma ko iɗa faami hakkunde. Hey, la mari ɗo min, min noon miɗo mari honno ndewa an ngo e nagge an nge. Ko ɗen ɗon mi woni yeeyitude. Mi waɗa paasi mi yaaka doole. An ka aɗa mari paasi? Min mi alaa paasi de. Mi alaa paasi de. A mara? Wallahi. Awa anndi a wontiri ka. Ta accan ɗon. Ta mi accera o? Awa gasi kono noon mi ñawlete awa. Awa. A yoɓoyay lan ngol? Mi yoɓoyte. A yoɓoyay lan. Mi yoɓoyte. Way, e kañum. Ni mamay. May. Ƴetten ɗe parte bu goɗɗe. No luuɓi dos. May. Koɗo ko jaawa. Karamoko en. Karamoko en. Koko min wi'i on kon fii lekki kin min arani. Ko min jaɓu? Awa, min jaɓiiki. Looto to ki naadiron. Ne. Eey. Min looto min naada. Looto to naadon. Haɓay ko jawdi ko faalɗon ko. Ne. Haɓay so Allah jaɓi. Awa. Awa. Jooni min yehii nani? On jaaraama. Kori min. Leydi Konakiri. Ay, jaga kuttuno ga. Eh, baba, eh. Konto, ko ɗo men, konto men jippoto. Baba. Baba. Oh, kaa ko men yaw kadi. Menen men anndaa ɗo ko yahi nokku. Menen men anndaa ko yeyetee tan. Ko ka saare men ngari. Ko saare men ngari. Saare arɗo. Ah, cippe ɗo. Ko men jippo ɗo tun ka saare, ko honto noon doole woni? Doole, mi anndaa doole. Wallu men an kadi men yiida mo fiya ko tiiɗuɗo ni njano. Non, mi anndaa o. Mi anndaa. Waɗa o sport. Wallu men an kadi fii Allah. Baaba ko ka saare ɗo woni. Non, mi anndaa o. Baaba fii Allah an kadi. Woni an kadi accu an. Oy wallu men men yiida e doole. Doole. Jippe. Eh, Allah. Jippe ko saare. Baaba, accay men ɗo. Baaba an kadi accu men ɗo. Eyi, kon kadi noon, heyi, mi, jokkuma. Eyi, oya ɓeya he, an kadi wallu men. A waray la. Eyi, dari, dari, jokkuma. Eyi, eyi, wattani yila, kon mara, mi dari. Eyi, mi. Kolo, nga waray la. A waray la, nga yi. Yo, so a mara hakkille. Eyi, a reeni ɗen ari ka saare en anndaa gooto feƴƴiima en. Ko on ngotto. Koɗo ko jaawa. An kan, mi ronku wo anndude ko honɗum woni e nder hoore ma. An a finaali ka fulawa, ara kadi ka saare ɗo holla jikku wi ma nge. An a wattata hoore ma e leere. Min mi seppi haa mi ronki koɗo. Ko to wonde yaade? En ngaynike haa en nganndaa ko wonde yaade. Na doole wonde ɗaɓɓitude, ino bare no hekka nokkeeli ɗin fappuɗo. Aw. Ga kay bare no ɗuuɗi. O jajoy. He. No wawi tan mi wasi bare no ɗo nani. On jaaraama. On jaaraama. Woɓɓe ɗo ga. Woɓɓe no ɗo. Nder feƴƴuma e nani. Laawi, laawi ɗi kay no ɗuuɗi. Ye, mi ronki. Mi ronki oya donso. Alal ko laba. Eyi, mano a finata, mi ronku anndude fii ma, an kadi fii seeɗa. A wara la mi tali ay goɗɗo. Aw. Feƴƴiima en ariiɗo. Ari jooɗɗen taw fowtoɗen seeɗa. Jooɗiiɗo. Te ka anndi ko ndu waɗi? Addi kaalisiiji ɗi ɗumani. Kaalisi. Reeji Allah. Kono noon, jonnuɗen ɓe haɓɓere mbuuɗi, hino mbuuɗi men ɗi fof. Anndi kaalisi meɗen on to ɗi ɗuuɗa, ɗo noon a yaali ko buy. Ɗuuɗa, ko buyni, ko buyni ko kaɓɓe jonnuɗen ɓe. Kaɓɓe jonnuɗen ɓe kono. Kono mbuuɗi na gooto. Daaɗi. Noon ɗi mbuuɗi hangoy. Wattani yilay mo. Kono noon ñaami. Mi ɗiya kadi miɗo watti ɗi ka sara. Eyo. Ɗiɗa kadi, sen ñaamiri ɗiɗo. Après kadi ƴetten ɗiɗa kañum kadi ɗo kadi ñaamiri haa ñande yiidude e toole. Voilà. Kono no sotte? Mi anndaa ɓay mi anndaa ɗo. Eyi ko. Jaaraama. Jooɗo baaba. No haydi? Eñi, eñi, musidɗo men. Naala. E ka pullo jaka. E no marsude? A laawol. Bare no hekka ɗo. Ka mboɓojo. A wowlu moƴƴa, menen ko min yimɓe village. Onon gonɗo iwde. Menen ko Popo Dara men iwi. Mamum Popo Dara ko ɓe wiyata toon Popo Dara. Ko toon men iwi. Min ari ɗo noon ɗaɓɓitugol goreejo amen o, ɗimmoojo amen mo men pira payku yaga. Ko doole mo innete. Kanko o yahay toon o njaato juɓɓe fof ko acca men. Menen kadi men ini noon meɗen arda menen kadi ka saare ka. Depuis on tuma yewtuɗon ka saare. Men ari ɗo neeɓi ɗuma gila hankin jemma men ari men ronku men heɓa. Men annda kon to ñaametee ko yon wallu men si ɗon anndi ko ñaametee woni ɗo. Ma ko yare. Mi ɗon ɗamani oya nene, miɗo ɗon ɗani. Ndiyan heɓoto kam on. Ndiyan heɓoto. E yo ma baaba, a jaaraama. Wallu men, men heɓa men yareteeɗan nani. Wallu men yande. Yande. Awa baaba. Konto ko ɗo. Koɗo tawi jooni. On jaaraama nani. Leydi Konakiri. Soɓe o suka no ari joɗɗini en ɗo kan kadi konto. Eyo, awa jaaraama nani. Awa on jaaraama nani. E palla jaaraama ko walluɗaa men kon ɗo. Nani? Awa. Jaaraama foto. Awa jaaraama. Awa. Way ndiyan nanga koye sipaaji ɓe watta. Yaru. Yaru an kadi. Eh? Alhamdulillahi rabbil alamina. Yo. Hari en maayi. Ɗi mbuuɗi ɗo. A yarata? Eh, ɗon ɗiɗi. Ŋoŋi de. Hannde ko VIP. Ay, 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 Yakuba, ay, ay, Yakuba. Kono, a feeti. A feeti. Ay, ay, a waray lan. Ko mo ŋaɓu en. Ko mi ŋaɓi. Ko mi ŋaɓi ka ko a ŋaɓi en. Ari. Ay, ŋaɓi en. Ŋaɓi en. Ari. Ko no waɗa ɗum ɗo? Ay koy. La ilaha illallah. Ko moyni ya ƴettu en haɓɓindira en. Ko min. Ko jokkuma. Ko min. Ko moyni ya haɓɓindira en. Jokkuma. A wara lan kono. An a wara lan. Ay, yonta toon so. Yonta toon ngal ngal. Kaalisiiji ɗin. Kaalisiiji ɗin. Oyo. Ay, toon so mbuuɗi ɗin. Mbuuɗi alaa. Eh, ɗum ngal ngal yo. Oy. Ɗum so, ay, e feƴƴo ɗo. Ay, kanko so mbuuɗi an ɗin. Yo nango mi warete. Mi warete. Mbuuɗi an ɗin. Mbuuɗi an ɗin. Mi warete. Mi warete an ɗin. Mbuuɗi an ɗin. Mbuuɗi. A warayna. Mbuuɗi an ɗin. A warayna. Hoto mbuuɗi woni? A warayna. A wujji mbuuɗi. Ko mi wujji. A wujji ɗi ka. Ko mi wujji. Feƴƴu may. A wujji ma. Yaren Matam. Allah. Walla noddude ɗum fi Allah. Eh, tampere ne tampuɗo. Eh. Allo? Ko nawe Sadio no marsude? He, aw hannde noon dépense heɓaaki few, few, few. Hakkunde e Allah, mi heɓaali dolle. Fus ni ni lan jooɗi ka ɗumaaru an ɗo, mi puusi haa lan jooɗi ɗo ka brouilletiru an ɗo. Ɗum anni mi puusi haa mi ronki naange. No, tampere no tampuɗo billa walla. Ɗo noon hannde si mi hewtoy ka ɓeyngu am, mi alaa dépense kono mi gerta. A mara ɗon 5000 ñawla ala. Ee, awa enen ɗo ko groupe tampuɗo. Yaremma Toto. Tu walla men yandi mi jeejima, e menen min ala ko. Donc so an kadi accu wona oɗo modi. Andi an a yahino to, a yawno kurusa, a yawno. Lalla ngeen buubu, lalla ngeen buubu. Eyo, ka haala ɗo anne wuybotoɗo, min mi nanantama ka ɗo. Baba, min faala noddude, noddugol min faala. Accu walla men nodda fi Allah. Eyi, ko doole men faala yidde muɗum. Minen ari ɗo, min annda saare nden. Ko doole. Fi lu muy lakk ni, li loolu. Allah jooman, woyyo. Mi ala nande ɗum. Baba, an kadi min jooɗike ɗo Amer. Hey, ko noddugol, waɗugol ɗo, nodda ɗo, noddugol ɗo ka téléphone. Minen min nodda eno fulawa. Waɗugol ɗo. Da nga bëgg a nelaw. Ɗum ɗo. Baba, mi annda, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗanta men ɗo. Loo buga? Yaltini numéro o, ngollamo. Est-ce que wuyɓe ɓe ƴettanano en ɗum? Awa, en fokkiti. Sikki wala kaydi o. Eyo. E wala. Eyo. Baba, hey, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, ko numéro oya on ni, doole on ni. Ah, da ngay woote quoi, da ngay woote. Iyo, o jaka o faami. Faami. Sama crédit bi bariwul de, boo leen ko jaxal, da ngeen koy fay de. Noddan men to, noddan men. Ɗin ko doole, ko doole o wiyete, ko doole. Ko doole. Doole nani? Ko doole yandi. Noddan men ɗon, ko doole. Ko doole o wiyete. Eyo, abala, abala, min noddan ɓay ko min faamondirta e makko, an a waɗay ɗum. A alaa faamondirde an. An e makko. Ey, ay, mi, kanko mo. Ko mo lan noddude ɗum kadi? Fotino waali e naange e ɓaali golle. Allo? E mo wawlude ka. Ey, allo? Allo? Doole? Kolon? Yii, doole, jarama ko min, ko min, ko min Kolon. Ey, meɗen ari ga menen kadi yiwgol ma. Min andi an mbayda ari ga fi ɗuma. Ko no itti on ka village? Menen kay meɗen ari ɗaɓɓere. Min e Donso. Ii, doole, mi wi'i, ko on to wonɗa? Min ko Kerema Sal mi woni. Leydi Dakar, ko on to wonɗa? Wawlu moƴƴa mi nana on. Hey, hey, ƴette oto aron Kerema Sal nan. Min mi ala ɗum. To wonɗa? Ii, meɗen Dakar min. Dakar, honɗum? Attention, jam, mi yiɗa son jam. Voilà. Mi nanaali honɗum. Wiimi miɗo Dakaaru, meɗen Dakaaru, leydi ko ɓe wiyata ɗo Dakaaru, meɗen Dakaaru. Mi wi'uma meɗen Dakaaru ɗo, hey, Dakaaru, Dakaaru. Moodi doole mi annda konɗa wiide, meɗen Dakaaru, mi wi'i Dakaaru. Ey, baaba o alaa nanude o ko. Ko ɗum ɓe mawɓe watta ga? Si Allah walli jooni hara ko gooto e maɓɓe ari, kono lan anndi noon, ɓen ko na seedooɓe noon. Hee. Nde o ko Dakar, min ni mo Dakar, min. An yo kay non. Janga crédit bi. Ko honɗum woni o? Crédit bi la jeeya. Ko honɗum woni ɗum? Léegi da ngeen koy fay. Ko honɗum o wii ɗo? Da ngeen fay sama crédit laa wax. Awa jaaraama, nane albarka. Kay, da ngeen fay sama crédit bi. Jaaraama. Jaaraama. Da ngeen fay crédit. Honɗum? Crédit. Sama crédit. Da ngeen koy jeexal, da ngeen koy fay. Fay leen. Jaaraama. Kala. Foo jëm waay? O, waay. Boy, da ngeen koy fay. Leydi Konakiri. Ta hakkunde ñalla. Hi? Kolo no accitanmi e ɓe, ɓe no duufammi, no waɗiranmi ko faala. Hakkunde o Donso. Donso. Ƴettolan, hekko am. Mi weltanaaki ma, sa memi lan, hay kuda mi ala doole ne. Sa fijiri lan, mi duufete jooni, ha jooni, accitan. Min ya accitan. An kadi Donso accanan. Donso. Accanan an kadi fii Allah mi jeejiima. An ko arden ka saare ɗo tawa ko a beebinan, acca kadi yimɓe ɓen beebinan mi kadi. Accanan fii Allah an kadi ande mi yiɗa haɓen ka. Accanan fii Allah Donso an kadi mi jeejiima. Accanan nan. Accani la. Accani la. Andi en seedata ka. Donso. Weltike ka. Weltike. May ndaaren sen ɗaɓɓay kadi. Ko ñaamen kono eno mbuuɗi ala. Mbuuɗi ala. Jooni may ndaaren no gerden. Min. Min Donso. Aden Dixon. Aden annda kon non addi ƴewti ɗo. Heeje ɗimu. Aden no heɓude ɗum ɗon e nde saare. Aɗa andi ko enen. Alpha. Alpha. He, on no hiɗi haylagol. Caabije ɗen. O ay ferman so ɗum ara woɗɗa, abba mi joƴƴina ɗo. O no feewi. Ndaari hay suudu hay moƴƴingol moƴƴina, na ko mi ferma. Habo mi yaga toilette mi ara wonno mi habbo mi ndaara. O feeti?